an kam an holno ngal ɗo nafigagal heptima an ɗaɗi ɓi kam ganci hongal nafgal ya yila ɗi cikkanoɗa ko kaltanoɗa e oɗo mayram ko min nanani har kom cuuɗi kalim ko min la ilaha illallah min suuɗan kalim ko de barke rasulullah gonɗiɗon ni e gallo onon ko nuppuraɓe nonete te min mom reglu ɗuma mo waɗi ko mbawi mbimami darat sel sel o mo gandanɗa hoore ko nawlum yumma ngara aɗa wiya ɗum suudu nan ɗo mami tuttuma o wi ne yiya hokku ɗum passe hoota holko waɗata ɗum barke rasulullah hotani barke rasulullah hotani ɗo wonata e gallo te wi mom so welama ko wiya ɓiɓɓe makko yo ngare galle he an o mbaɗa ɗum min o waɗa ɗum ya an gondiron ni onon ko nuppuraɓe noon so ngala bawɓe kalno mon gong dañon ɓi mon kalno mon gong barke rasulullah onon ɗon gurtun ko ɗo e gallo en hirsini boom an noon a betti kam hande hoɗum bettirima billahi a betti kam amadou min de hande cikkanno ma to hande place yumma tagui to yumma heedi ko toon poɗanɗa joni sa heɗani gong nawlum yumma garata aɗa jingal nawlum yumma yayam so woni he gong nawlum yayam gondem min on gong won fu ɗon gonem an joni hen ma halama tan nayi ƴeew oɗo tan ƴeew tan oɗo tan junimama darogal oɗo debbo tan garɗo e ƴeew mamoudou hande so yi ho parema no waɗni o noon o waɗatma ana foti jogade hakkille ha miijuɗa ganda ka maw te Allah waɗnimam hakkille te hakkille ala ko nafata sana miijade fatma haalanma non wona ɗum noon wona ɗum ɗon gonmi haalanden par ce que ayi oɗo joni fuuto oppu ɗum o cuɗima on duuɓi 4 duuɓi 5 o yahani mum o neldata ɗum sellani safrani o ƴewata ɓesgu mum o ƴewani mum haydara ala haalde gong nani heɗum tan gong noon welani de non haajam nen hen joni an heɗma alama tan ɗo oɗo paa ƴeew tan oɗo paa min anda ha joni an ko dewɗa paa goo tawi diin o ala diin o ligga ko tottanimi dépasse o annama hay nafoore wotere neɗɗo mo ganduɗa hoorema hay hoorde horta ha joni an holko jagguiɗa e paa on galda ɓesgu a susaɓe oɗa kam haali ko a susa ɗum haaldan o wi oɗa wi non oɗo kam wi ɓesgu mum accumi e dewal ngal kono an ala dewal ngal ɓesgu anko dewrta ɗumna e farilla acci kam hen faami ɗo ndewmi Allah ɗo jokkumi yandam mi yiɗa waɗoyde ko boni ko Allah yiɗa a faami sa rew Allah rewata e dewoɓe Allah kanko rewani Allah o julta o horta ɗum ko affaire makko kanko ɗum ko affaire kanko mamo jinmi ko yaari ɗum mbaɗa e hoorema hen ndiyam ɗo ko kalduɗa e oɗo a fotani ɗum haalde min mama haal ɗum ko kalim ko kom mbaɗo ɗum hakkundami an noon yuma a jibinani kam ko min jibinma min sama lebbi 9 e jammayel wo heeki anani ko kalam oɗo nde jibintumami nde tawa ɗum noon somi haalanima poɗɗa ko nante nadde e hoore Allah no tagiram ni Allah no tagiri kam ni noon o tagir gong yo gong o haalet gong haɗa ɗum haalet sababu kanenam haalta gong nawlam e min hakkude mi nawlam ne wonde kam oɗo mayram wino hoore yo hokkuma passe o maya o wi ala yo jooɗo ɗo ko tagui on naya go artil haqqille ma yo olo woppata ɗum yaha pourquoi ko arrangement ma gonɗa jeew ko gongo min e makko gondi ɗon holɗum artil haqqille ma gonduɗa joom ni ko haali ko ɓiye so weli so metti ko ɓiye jom ko an jibin ɗum de ay kaw oɗo mo mbaɗɗa ɗo henti moftuɗa ɗo no boolel neldan ni so metti tan ƴettat baksuji mum rutto ro kalande ɗum ɗon ha tampim celiɗa ay saɗa noon mi natti famde bade joni artir haqqille ma rutto e Allah joom oɗo sowno debbo toon no soyi annin fo haala jamma haala ñalawma so yimɓe ne kejjoma enen pindindu hoddiɓe min ko mbiɗa min ko posam question Mamoudou de hoɗon honnen nafoore jogui wona di wona haydara Mamoudou de holko lewirɗa holko lewirɗa koye makko woni koye ma woni haala jamma haala ñalawma sabu an innam nde laatima suukara e hunnuko maɗa fof an he an aɗani kam an ɗoyta aɗante gallo
a jogi poɗɗa haalne an ɓuuri andu mam indi ma haalanma ɗum a ɓari oɗo haalantam ko min haalande ɗum min aɗa wawi haalande amrana na wawi haalde haydara amadou an tutiri gonga ala e ɓerde ma aɗa wawi haalande neɗɗo pourquoi min wawa haalandem gonga aɗa wawi haalande ɗum pourquoi mi haalantam gon a famɗiri ɗum debbo ma gadda o ɗoye aɗan o aɗan go a yontatake makka go ɗiɗi sa fini a tottanimi dépasse tati sa woni e gallo ana wona kilima ƴewatamo bo mo lijjittamo bo aysat somi gogo min a andat gogo oro wat koor kam yo haajuma bone hongal cellal kalto yimɓe bitti ko haala ma nana an a hoorani oɗo mo dañi ɗum koye dañat ko haade mbimi aduna wonani ay o mo jagguɗa an wawi wonde gallo wadde ñom fof bone wi innetaki a halta o holɗen bone ɗo waɗi holɗen bone ɗo waɗi wona hay galle a liggay a totiran dépasse ayyo ala di a horta ko force a horta mbere ko ala hayda ano ko alay saw yettu Allah jetta yumma e bamma a dawana a hirna sa inni hen baba mukuma bakka rasulullah so inni hen baba mukam ala billahi inni hen mukam so inni hen baba mi acca ko yeri mama ko ɗum mbawɗa ɗum mbawɗa mbukkude a wonno muynuɗa ko kefer so inni baba baba wonake lepte ko kefer woni baba wirtamma an ceerno mamou a nafata ceerno mamou a nafata a dawata a ay fecci hanaji a yirnta jaaɗaɗo ha caggal leydi yontere vestial gotal gadda e woni ceekiɗo a wona ɗo canke canke ɗo dewɗa aɗa wat dohan aysa holon subhanallah o yomnoma holan an kefe wallahi an kay wona salatan wona ko hamdu hamdu o ɗo koɗo nanuma e noppi nande noppi nanda ɗo nenam ka jaldo ɗum holon ka jaldo ɗum fa an ƴew oɗo wiyum ƴetta aysa ɗo mawɗum otel nana ɗum kalne ɗum cat ɗum nana hamdu garɗo ɗo e jakkisima ɗo haali ko wodani ɗum nanata an nafata saɗa nafanno saɗa nafanno a haalta ka aɗa wawide min nafta an ko nafɗa an ko nafata an te accat accat aɗa haal aɗa nen baba bama ko woni jom argay jawa goɗɗo fof mamuji hani ɗon ɓa teg mamad gona wiya ñandi o liɓu o naat wañ foto uli voilà kala ko waɗi tan kanko woni o natta wañ o liɓɓita o watta hayta o jooɗo tan aysa defat omo ñaam an joɗiri noon kala ko defa so addama ñaama yimma de ko goto tan wona yimmaji ɗiɗi wawa wona yimma ko goto tan wona gadim kañum gi ko goto gadim de gon kiɗin goto noon gon wonta ɗiɗi jamais mais so woni goto gon ne goto noon luɗɗiɗo ma sa yi lay goo abo ko ɗum tan yetnanma kono haɗene kadi wonno woni jiiɗo kam a waɗat tan ha feewa lay goo tan sa waɗi fenade peñi no mbatta kono abo andu kaɗɗa tan haala ande no bonnuma an kam mbiyata fof a tegate taba mais wona fof ni mbaɗa andi ko guurta ko mbaɗa andi ko guurta ko woni koye wolde cemoɗe wondal wonde kaɗɗa tan salamu aleykum Aysat Aysat no mbaɗɗa ayko wayi aleykum salam mbaɗɗon ceeɗe jam bolo woni machallah sohna Aysat barantawde bisimilla mo ala ga adu bisimilla mo jam woni baɗɗum tambe onon ngare nangi de alhamdulillah ene baggane ko non boyde bisimilla mo nangi bisimilla jam tan ni heptinande ni heptinande wona jeeno eh no mbaɗɗon tambe modum machallah jam bolo kay ana gañi mam min wayri ɗo gila ɓaawo no wuuri ndeysan ana wayri ɗo konko no ɓurmi andirde na no wuuri ana rana no min jom galle Aysat
Yung galay da. Matang kampe. Da. Jaman food. Ana medi doat. Yalla. Yidum no fudwan. Min tane Aisha bamu Aisha tan jidi mai ba. Bamu Aisha wukiri tan muyu. Ndesa Aisha hatira Aisha fu aran do galle ngandal ko de Aisha min ko gorgo nako ngade. Gorgo nja ali astaghfirullah wana tiyaba ali tan min den shade. Ah, o tiyara. Allah. Kalau gongo da. Kon ser. Inde wuri. Kalau gongo aran bi. Aisha ka jodo. Non dai Aisha ni finiga. Aisha nan dowal. Sera Aisha. Matang kampe. Modu bana. Ala yumi pa ya ko. Amin. Nanen pa. Nanen pa. So kan hal lagun kale hal lagun bas nanen pa. Pero wana ko duwa. Pati ye fre ngara gal ini La ilaha babam. illallah Muhammadur Rasulullah. Ini babam. Babam engas ko ni. Aku mun jida fo biya ko kefer an. Foto wat. Ankar ko biya o gilman babam senki. Est ce que meli arda gallo wadi jani. Babam ngi tam an ko yumar han wadi. Wana jang dindo yo so juma ari hajuni ma yo hala dindo wana jang dindo. Mimi hajuni ma be shubi duwa. Duwa yawtata. Be ngari mu duwo kay witan amin. Kale ha mun jeng babam. Soxna Jeena ba. Na. Mina de mina chukno Aisha. Aisha. Yo. Tano da Aisha. I don't know what any hot. Do you know that I said I don't know what any hot? Anke? Ya, mo bing falan ko nuli. Soxna Jeena. Ak mi marwa no de. Auto Aisha do. Ukon ka wan. Saya do wadi. Madam adun de munyal tan wani kam. Ah, Ko ina. nani de. Saya jibinan biya waya jibinan. Ande wa ku jibe. Ah, nando. Ande kay was i Inde ngurna ma men dam taw. mala wa non hal wala jom galle de. Hal so wala jom galle hal ite. Jon jaldon gallo. Hal wala jom galle. Halle ka don di don na don bad min mala hen. Kale hal mon basu non de me halle mon. Point. Dum ka di non. Aisha. Aran hakkun ma hajjat. Mi majjani hayda. Ko hajjal wadono ma ko fof. Mar fo hin yitaram. Yen fof ma besto ma wiide ya muñ. Ko wattino ma ko wadno wi en hoyno ma hakkunde fasbe ma fof. Na garda kalanda kam bi ma fernde wat fer rukkuma dana ma jaha. Ar dum fof ko mi wadno. Hajjel non o mi yitma. Mi yi ko wurat ko e nder galle. Mar yurmi dum. Won ko ganda non. Haysa ƴewan hajjel ƴewen hakkunde men. Sabu en ɓooyi haaldude jimmi noon ko ngaraanji hen nder ngattira hakkille ma ngannda a waawa dañde ɓurɗo hajjel sabu hajjel en yiɗma taw en waawi wonde jarama mi nani haala ma kono mbiɗa ko binoɗo mo hoynam e dow fasiraɓam fof min noon komi dimo ko dimɓe ɗiɗo jibini kam min mi tar timmitinmoɓe nini debbo a wawat jogade a wawa ɗum wawde jogade jogoɗa ɗum sa wawa jogade gacca yaha guilay teddungal nini debbo an ko woni hakkude ma e debbo wona fijirde wona jaleɗe wona haala belka ko piile tan walla gulaɗi walla 1 2 3 fof mi serimama ya galle mon ko ɗum woni jogade debbo to ka sehil makko haalanmo gonga mi haallimo gonga de mi haallimo gonga mbima mari ko woni ko gueɗe neɗɗo gueɗe kangal ha jam ñalli tan ko ɗo guesam haali Aissata a yiyani wuttam a yiyani sibet ma mi yiyani tan yaltu gallam mi serimama elle min kam ko rawando totta walla ko ulludo totta hay sinno ko rawando tottuno sak mata ma wonno woɗiri ɗum no yooɗi kono kanko ko jawɗo huno ko ɓe mbimano gorko jawɗo huno toujours serata tan kene nimsir ay oɗo ñalawma hande omo miijuno ɗum Aissata ko an woni gonga mi yita gonɗe fenande mi rokko ɗum gonga mi mbaɗa andi hajjel o monkuno andude valeur ma sabu a muñi ɗum a woni gal a woni debbo toppito joom galle mum fof mbaɗa fof hen yitere kanko a muñi de won gueɗel noon somi ari mi ñaaguimama mi yiɗa ko musma sabu komi jiɗɗo kalden hakkunde min e ma e ko mbaɗa kam ɓesɗenne dokka kam ɗum hajjel noon mi haaldema ko aɗen ko mbiyata ko tan suudu
awa haalde fof ko kalɗa fof ma deƴƴi ko heewi ka haalaji a deƴƴat ɗum e ɓernde ma tan maya e ma nini ko waɗat kam ko ɓuri bonde ɗum ɗo min mbimi ko ceerno 1 2 3 fof mi séri mama ɗum yo dokke hunhu makko koto anduno valeur am ko mami torkinamo min nowamo o rewoyamo o tera o tampono momi fuɗɗo artude makko mi artani mi parani taw a torkini moom sabu ɗe balɗe fof mbima hajjel hay no wayde hôpital o noon hôpital hajjel ɗe balɗe yiidem en yurmini kala to jiiɗam fof ko haala Aissa tan o haalata wadde noon dokka kam tan sans mi jaɓi mi añani mi jaɓi mi salahi konngol ma de min mi añani mo mbiɗa yiɗi mo kono mi hotirtani weeɓat min kaldu hen moƴƴi ko mami yiide e hooram tawa kam nder tan mom tawe nder kono mi suwato fabde tawam nder moƴƴi arande mi ina gandir mine ma so gita men de laddinayi mo andu ko haalna eyi moƴƴi he moƴƴi mi nani ma tawam nder minen nder anin hay naatɓe kaso kam ne woppe foofa seeɗa minen kam ayi Aissa andude ka keppande yiide Aissa Aissa a heɓtini ɓe on o Aissa no kaldu ma ni o wawi ko laawa so laawima kay ko kaalaɗo tan mi haaldanema jaggo hoorema o kaldan ko kalɗa hajjel neɗɗo so jogiimo debbo yo toppito ɗum wona jogaade debbo mbelsina ɗum aran dañƴi ko mbaaɗo kom Aissata o weeɓaani wallahi tugalel moƴƴinde jogaa debbo tan pijira a toppittaako a ñamminta a yarnata debbo yah hannde tampere mo toppuɗaa galle aɗa anndi Aissa wonko nafatnoma ɗum noon jimmi ko mbatta hakkille e hoore ma sen jowtide hannde ne mbaawi wiide kadi galle makko on woni galle jiɓnaamo par ce que kala galle mo toɗɗa ko ɓe mbaɗa seedna jiɓnaamo wallahi yimɓe moƴƴuɓe eyi ɗum ɗon noon Aissa koko jara kada ɓaajen min o ala ko mbeɗa haalda e makko koko mbimi keɗen kaala yimate wona joom suuda haa to ubba joom suudu ma hon tan ɓe sikka jumɗo walla wonda tan koye ɗo min e ma a jel aɗa miijino o ñalowma o wona joom suudu ma wiike ka gaɗo wattude kono kay joom suudam ka o wona joom suudu mbaɗeɗe miijino o ñalowma hannde o arde ɗo yente aɗa miijino ɗum Aissata ñiiƴe ɗemngal koddi kono kaɓat seytane ala natta kono hannde Aissata min ala debbo mo jiɗmi wona an min noon mi wondata e gorko ngannduɗaa 1 2 3 piggal 1 2 3 mi sérim 1 2 3 ya galle bamma 1 2 3 ɗum ko fi Aissata min mi séri min a meɗi ɗum noon de hondu kam min mi wona debbo jahowo mbeɗa arta min mi anndiraka ɗum galle amen ɗo sa yehi tan wiyete ko min cakkimo anƴere makko min cohi min jaafimo a nani kono ya garta min mi wona on debbo mi wona debbo nene ko duguyal tan wonɗo Aissata min cikkanno bomi bitiri fayi hajjel haala ko ka ceerɗom ka ceerɗom ko ceerɗomi jewtiden e maɓɓe aɓe dow tidde eyi abo wona min addunma yalto e haala dame haala yalto e haala neni ko ni ala wona ni ka joni so jooɗima hakkude galle amen komi ceerno min mi meeɗa seeɗa Aissata a faami hayso Allah eyi joni waɗse tan katal ma ummani a séeri a seerani an ɓeto nde mbiyatama séeri mo de an dow seeɗa ma nde mbeɗa yimɓe jooɗa Allah mbimi mbeɗeni min komi seeɗa hooram hay min de kom seeɗa min komi seeɗa hooram an aɗa tawa noon par ce que mi yiyaɗo yurno anani mi séeri Aissata ko siletama majji mbimi siletma majji o wi mbimi komi séeri siletma mbimi mbi an ceergal meeɗa rewde siletma e ceergal kay wona goto ko ni debbo jogorte a yiyani siɓen ma mi yiyani tan mi séeri mama elle min kam komi bal tan ƴettare mbeleɗa petta ha mbeleɗa ƴetta mofta ande mi nanguira ɗum bal somi nanguiri ɗum bal arta ha ɗo a faami Aissata somi heɓimo ko an jinmi sa saltimo ko an jinmi dow e lesdi ko an jinmi mbimi goggoto wi ndeysan comme mbiyata ko horma andude neɗɗo to henno woɗɗuma joni kam kanko wi ko seerani an mbiɗa ko ceer wallahi mi seerani eyi joni mi seerani de gorgol woto tan noon hunde ko mare wonde mi seeri min mi seerama hajjel o ko seerani tan mi oɗon seerama mbawi heɗade hajjel jokkere endam addu men ɗo Abou a yaltina haalam sabi Allah Abou yalto e haalam an ko an tan ñaka bin haala ka fof joni tawde ko ni an aɗa wiya o seerani kanko wiya ko ceerɗo ɗum dal hoɗo jeejade hakkillam joni ɗum kam ala seeɗa eyi joni kam hade kam tan min kam mi wona debbo sako mbeɗa huma tawde noon kilifa nanɗo e galle he
eyi allah no waɗi ɗo kilifa nan mbayi galle jogii konngol galle o nani joni kadi mi noddat somi noddima jewtidine makko wonaa noon ɓuri wallahi ɓuri wonde gonga kam eyi minen kam teddungal tan adden en moyen ceerno mamoudou kilifa yo ceerno mamoudou ɓiɓe ceeri arga e jaafoɗa ah ceerno mbaɗɗa jam ɓolo ma mbaɗɗon aɗa selli jam wonema mbaɗɗon tan ɓeyde oɗon cilli kay jam woni to mawɗum ni jam ɗa jam mbayno moɗum kay masala mbaɗɗon tan jam ɓolo ƴettere allah jam tan ɗum heptinandi eyi oɗo woni desnoɗo aissata naatde sehil desɗa joni kay ajil ha gon desnoɗo a resini kay a resani kay ko woni ko addu men ɗo joni noon desnoɗo o nan wi koko seeɗi o wi seerani ɗum noon ceerno mama ɗum kam ko an tan waɗi jiɗi i oɗo de ko ɓi bannum gorko o allah non ko ɗon waɗi a seeri a seerani kono a yonnani sa seeri tawi a seerani a yonnani sabu wona téléphone wona nulal wona nuldal wona vocal hande kam to haale weeɓi ala hen fof ko mbaɗɗa non kam saɗa tentin laaɓal yo taw an aɗa tufti ha laaɓeɗa ceer kono a wawa tumude holmo laaɓani tentin laaɓal holmo laaɓani an a laaɓay ceerno mama mi laaɓani a laaɓay ƴew hen haalanma her ga oɗo ko addugo ɗum e gallo neɗɗo wi wen afa ɗum lijjiɗi a lijjitan ɗum o guilɗen fuuf amira nodɗum téléphone amira nodɗum ari ɗo pour safran a jaɓan joni mbeɗa wona adanane lijjitamo an kay lijjitmo ari omo ɗoyde a jaɓan yontere ma he an tan yonteteɗa ko a yahan tan yonteteɗa yontetake ma jimmi haalandem wiyaya haala wi jimmi haalandem yo ya sukko no barigal diwlir amadou wi hande hoɗa jaggude gurdam ma sukko o wiyata ya sukku kay kaldama wona haalama oɗo sukkam yo haal haalno koɗo sukkam kaɗo haala wona haala ceerno koye lewru korko gonɗen haala kew haala baɗɗo moƴƴani nder galle ɗanon hakke o galle kam ɗo nangonon min gantu ko ni min koɗiɗo wallahi an a ala e gonga heddi noon ko feere wona jiɗu kono ene wahlite joni noon holno feere nde wahlitorto ko enen taade ken julɓe masala ha ene wawi dogde hakkude men ha mbawen fewnidde sabu enɗam ma fewnite enɗam ko ma moƴƴine enɗam ko ma yonne surtout ma noon hakkude resondirɓe kala kada haala haalɗon moƴƴere kadi kaw jafoɗe mbiya surtout ma kadi hakkude yiɗidirɓe kay an yimɓe ndesdiri taw jiɗidira hen onon kam an kam saɗa yiɗi min ganda sabu a nulani ɗo a nuldani ɗo ceerno min ko woni ko jiɗmi hen haalde seeɗa hajjel konko resnomo ko debbo makko mum ɗo eyi o yodnani sa yi noon min gardi ɗo hede mi yewde o mi yewde hajjel towi noon hajjel noon vraiment ɓe balɓe tan en metti te garmi tomon fof nana ɗum haala debbo o no ndewmom ha ndewmo noon gandu tan ko heure tan wanno mais en gandi kam debbo fiitaki debbo kam hoyantaki hande noon ala mo yiɗi so wona o ko ɗum noon tafno noon min jewtidi noon pour arde hande noon ƴewde holno mbatten e dow keddugal ha debbo wawa o meeɗa kam jiɗde anini sa yiɗi debbo ma kilifa hande kilifa ɗo caggal allah ko min ka onon e a meeɗa wonde kilifam neni joom neni kañum woni joni noon taade oɗo woni kilifa ma taade o woni kilifa ma yo haal haala ma mi meeɗa seer yo haal mi meeɗa seer a seeri mi meeɗa seer keɗeme haalan min jiɗa onon ɓeɗo kala jiɗi on ganda onon kewan sa sono joginom san degg ɗo yam ɗo éditorɓe ko son recci kilif galle o noddi ko coɗe galle onon joran ɗo dañde galle baba min roni kanko ɓoyɗo nodduɗo o nenam o nodduɗo o kanke hoore makko min woni kilif makko kono ko celi oto gonta kilifam te ceerno mamadou ne ɗo ona e mbi bama so sankini aɗa woni gorko a won af
mo halfat nene ma wona an halfat ɗum de taw ko goɗɗo tawata ko joom yumma ala kalfuɗo ɗum min noon hannde kalifa taw de ko afomo lorlor ha kede tan ka afo lorlor tawi noon gon en fof nofumon kede tan non min ka an tan min keɗi an tan keɗi min mimon kilifa oɗo jarano ko ɗon keɗo ɗum oɗo mi rokra ɗum somo wawre min wawata ɗum ala goɗɗo bawɗen hunde kanno koye dokka hoore anani hajjel ar jot dow tan jot dow jippo kilifa wawa joɗa dow ba o aro joɗo ɗo o tiima e wawa wonde kilifa kañum tiimata ay soko law neɗɗo jogoto ni anani ɗum koye joni he gueɗel gotel he gueɗel Sabe gotel yam. jiɗima haalande mon gueɗel gotel jiɗima haalande mon gueɗel gotel wonde ko min jeeyata e luppu gonga wonɗo tan ɗon tan jeeyata so haali gon somi yaha ana wara debbo makko so haali goɗɗum woni caggal gon somi yaha o yaha kanko acco debbo hajjel haal gon yo haal gon ka ceer walla a haal seerani gon haal gon tan ceerta haal gon ka ceer walla a seerani haal gongo de jara kadi yeccito yimɓe haal gon walla ka mumdude e nder hakkude ko gonɗe ka ko haal tan hakkude ma e joon haal gongo de ya haal gonga de koye lewru ko ko gonɗa haal gongo de jara kadi ƴeewami haal haal gongo jalta hen walla haal ka gongo mumde e hakkude nde allah ene seedi hande tan jimi kelif timmuɗo kelif ka cuhlel kono yo allah junno balɗe ah bon minen koye jibre e baba mi haaldani e ma noon haalde makko nan yaltoy am d'accord a faami komi junnoɗo e jibre e secret mbimi mi seeri e ɗemngal mi seerani e ɓernde haystoyam eɓe Wala haala seeri. haali haalum a seeri o seeri ɓeɗa wole allah de Hajjel. oyeyam hajjel hankeɗa haali gon kay moƴƴi arga tan artugo e hajjel aɗa miijo noon de andana a waye miijo noon Hajjel. hinde mbimo miijo noon hinde hajjel wona dañi haaldude kilifa sa o joguima ɗum nafi gagal a teddintu ɗum kummoɗa ɗum ana wayno ma jummoɗa ɗum andama ko ɗum baba mbi rokkami sa onon sa welama ƴetta debbo tan mbaɗa ɗum comme no balni mbeɗeɗa petta tan mbeɗeɗa ƴetta mofta mbimi hoɗoma andu neɗɗo to heen ma ko ma Hajjel. woɗɗuma hajjel minen famille amen hajjel min ganda wona debbo kettoɗa heɗo kilifa o famille amen hankel mbimi feewi ala yaade no art ko gotol lawol tan ɗum wona haala makko minen min Aissata. ganda ɗum somi ƴetti bagage am mi winoma aɗan mbeɗeɗa ya mbiɗa kam mi wiya ɗum ko ɗum ceerno aɗa wawi arde aɗa wawi arde winoma ko sohla kalma arte wona ni gati ceerno kilifa ar ceerno o ko bande debbo mi tuubini allah mi tuubini ɗum mi yaafimo mi yarlimo anne mi tuubinimo mi yaafimo mi yarlimo ko Aissata tan jinmi ceerno ka Mi juulɗo ka yaafayno. moƴƴi koye lewru korko gonɗo a heeɓi debbo ma ko juul goyami ko yidde goyami ko horsinde goyami ko somi waasi giɗam adunam bona laakoram bona wallahi mi yaafnimom Aissata mi yaafnima bande gorko mi yaafnima galle o fof wadde hay ne yiɗi kam seesuji galle ɗi mi yaafnima wadde ne yiɗi kam wallahi mi yiɗi Aissata wallahi anta joni mi yiɗim ɗon joni a seeri walla a seerani min ɗum jiɗmi andude gojji goyɗa ɗi e mbatta ko fof théâtre ɗi suutaɗi fof min wonani e ɗiɗi min jiɗimi kalnam taw an a seerin walla a seerani haala mo seerino seerin min fenantama de par ce que an min andi ka moƴƴo ka juulɗo ka kulɗo allah Ɗum mbiɗa tel ma. somi fenanima ɗo hannde jarani Wala mi seeri. haalanma gonga tan ka banna ka wona biɗa seerin a miijo noon hinde wona seerin mbi en seeri a seerin wona Eh. a perti yaade so yigui gandilde neɗɗo kam soko tooñi sa yafni jomiraɗo ñaguiɗo allah ko yo yaafa hajjel ko jumɗo so jooɗima o wi o perti wadde makko julɓe ngalaɗo e gallo sabu o goo o ko tooñ kañum o wimo yo haal gonga so haali gonga ma tottumo mais o haali gonga kam hoto wi kama nowta debbo mbimi han aɗani honon gom min kelto minen gom gandanɗa hoore ma gorko so rokkama debbo topputo ɗum safrat ɗum so sellani mais ceerno an mo juumata ala gommi koy mo an juumata yaafo ala an saabi allah yaafo toppitata an yaafo an mi yaafomi a miijo noon hinde hettumi haalam ko ma haalantuma joni ma nan haalam mbinoma so tawi a naate galle oto heɗo cikkali colli keɗotoɗa ko ŋuñali poppi wallahi walla gungali mbarude mbiɗa son ka sonno an kay mbiɗa son sonno ka sonno mbiɗa son an ka sonno yo an la ilaha so wonto ka sonno hajjel debbo jarani ɗum laaɓani Aissata ar dusama min yallo aɗanam soɗon jahan duñje wona an adduna hoore ma oɗo way jaga kada way mbimi kanko wadde oɗon adduna hoore ma nde ndewnon ɗo an paɗanɗe paɗanɗe waɗe garani ah waɗe kay garani hajjel bonɗe ɗo ko an koy tan Kata fatmo aja goto mon to acciɗo mam ñaan baɗɗo mum kata fatmo aja kata fatmo
goto mo nardo en haal defo